Mi wowlata noon mo ɗiɗi ma tati ko min ya arba. Koko faalɗo yiɗde? Tu fais semblant comme si tu me connais pas. Acci. Donc ɗum ɗo siftuɗa. S'il te plaît. Naya darira wa télé mo ala DVD mi inisi ko ɗum ɗo siftuɗa. An ko har ko hande ñalwara hoti. Sa hoti an ɗano ɗum ɗo. Hey, ko ande wawi ma ko ta yiddude mum, s'il te plaît, mon frère. Watti hakkille ma, koko faalɗa yiɗde? Yara ɗo ina lan he ko jen yara. Hey. Antajo. Mi anndaa ba, hey. Tu m'as pas reconnu. Accu jam, fii Allah, mi anndaa. Hey, tu m'as pas reconnu. Grand, hey, fii Allah, mi. Voilà, hey. Tu m'as pas reconnu. Happy, ko ɗum faalata? Dis-moi simplement oui ou non. Tu m'as pas reconnu. Je te connais même pas. Comment je peux te reconnaître? Hey, grand, fii Allah, accu jam, accu jam. Regarde ça. Regarde. Attends, bonami. Grand, hey. Mi innuma ko debbo. Wata yaɓanami ma. Ko debbo jombaɗo wonɗa ɗum. Est-ce que a feetaani? Hey, mi nandane goɗɗo. Non, mi annitiiɗe hannde ko vendredi. Je sais, tu es dans les nerfs. Je vais t'appeler demain. Oui? Ɗi Conakry ɗo yimɓe ɓen haalira jama ko feetuɓe mi hoolaaki. Happy. Est-ce que o wona feetuɗo? Sinno non wanno yeeso moodi am, mo mi anndaa ko iwri, anndaa ko fewri. O fallan bonnande dewgal an ngal. Allah walli lan e ɓay Dumbuya alaa ɗo. Ɓaasi on ɗo yi'ananno ɗum ɗo, hannde moɓay non yalta. Hakoto, ɓay tun an a nanantaala. Goɗɗo ko hoolan ma o haɓɓitoto ko ma waɗa décision ma. Ɓay tun an a nanantaala. Koto a yiirayno hakkunde mi Allah. A ɗetti ɗe ñooje ɗo. A ɗetti hare a naadi ko suudu ma ɗo. Na, des fois mi haalante a gentotaako lan. Kono koto ɓay tun a nanata. Acci. Na acci yon. Bon. He. Innuɗa, hiɗa mari preuve ji ɓen wanno trompude no? Mo trompude ma kan, an tigi ɗiɗa mi ko bandijo naaɗuɗa. Yo non Happy. Ko woni bandi o, min ko mi nata mo. E faut jamais, c'est que préjuger une personne. Ta jaɓu goɗɗo wowlugol mo tun fii ɓay mo mette. Ta jaɓu waɗugol goɗɗo ko metti fii yo maado. Kala ko watta banu Adama, anndu sa waɗay mo ko moƴƴi kon, parce que plus souvent on dit, faire du bien ou du mal à son prochain, tu le fais à soi-même. Mi yewtino non ɗum ka awwal. E secondo, ko mi faalama yewtude. Min, sa yii ɓe ngo dans des erreurs, laisse-la tranquille. Allahu Akbar koto. Mais abo, min, ces preuves-là, ɗa waawi lan hollude preuve ji ɗi? Min ni, na ɗaɓɓude preuve ji, min accu han mi gayna hen daaɗe ɗi. Mi hollete koto, hiira gite ma ɗi. Min mi nima ko bandijo naaɗuɗa. Min an tigi ɗiɗa anndi ko dow wi Aissatou ari mettataala. No, mais no mi yiiri mo non. No metti sifaade koto. Ne. Ndaari, woni depuis jombuɗaama. Na bientôt 3 ans on, e jooni o heɓanaali ɗum. E jooni ɓeyngu ma heɓanaali, mais yano reedu o heɓaali. Jento la miñam. Dewgal e ɓiɗɗo ko Allah okkata. Arsike ma mayde ma a sendodata e gooto. A faami? Sa yii mi yewtima piiji goo, dès le début, min numa, il faut qu'on soit des personnes qui sont très attentives. C'est que en wawata wowlugol tun fii en wowlu. Si wowli fii en wowlu, en waɗay tun fii en waɗu. Ɓe innay mo welni welaali, lanna yara heɓaaki, ɗuuɗaali kadi. Parce que, heppo tun. Comme tu l'as si bien dit, réunis tes preuves. Tu vas me les prouver, abbolan tun. Mi faalaka ya jogo ka haala ɗo, wowla, ha ɓeyngu an nana ɗum wona ko yaye fayɓe an woni hakkunde amen. Réunis tes preuves, sa anndi a heɓike, hara c'est des preuves concordantes, holla lan. Si mi yi'i, je ferai de telle sorte que hara na hay mi, an miñan an jondi lan. Après, je vais réagir maintenant à ma façon, je vais réagir en tant qu'homme. D'accord? Mi nani ko wiɗa. En famodiri. En famodiri problème. C'est bon maintenant dans la tête? Mi nani. Alors, à partir de la minute où je te parle, mi fala kay a arto e mo. Laisse tomber. Ok? Donc, je veux plus que tu reviennes là-dessus. Restons si rien n'était. Fami? Ko wiɗa. Voilà. Ko ɗum noon ɓurata en arrange ko ɗum. Mais koto, min si goɗɗo waɗima, no koy si o waɗi lan. Min ɗum ɗo mi wata mo ñaade. Kono ɓay tun a nanantaa lan. Anniya mi waɗu ɗum, mi nani ko mi. Voilà, min mi faala, laisse tomber. Fii Allah, ok? A ñaami? Koto min, ari de mi ñaamaali. Parce que ɗum ɗo ɓay Min ñaama, min ñaama. E anndi on kadi, min ɗa. Anndi on. Hakkunde en Allah non. Ɓay na, o mo na ɗuɗa, o Aysatuujo ma ɗo. Acce ni, ɓeyngu am no yawno makki, mi ɗa wara o tawa suudu debaaji ɗo. Haa wona jooni ɗe ñewde on, d'accord? Yo. An non an, nde goɗɗo no wolande mo hara ɗa joka tun téléphone, ɗa joka. E winda tun. Ko ɗum faalaɗa? E Allah, selu ummu seeɗa. Ani ɗum, ɗo mari problème ɗi so. Mari, billahi wallahi ko muɗo ni, miɗo ŋalɗi. Iyo non kadi. Sina miɗo ŋalɗi ko muɗo ni kala ko mo wallama ɗo wol. Ibrahim Dumbuya won ɗon ko e ɓaawo ka boutique ka met bobu tu. Anndi mo. Ibrahim Dumbuya. Raɓɓuɗo, raɓɓuɗo, anndi mo. Grand, on grand min nan ñooña ka makko. Hanki. Ñooña mi nani ka makko plein 14 heures, hakkunde Allah mo ma wola, plein 14 heures. Ɓeyngu makko e kele makko, ɓe sonka nder ton, ala wo ko wa. Tawti kadi, miñan makko jiwo on kadi ari kay tawti, tawdi ɓe ton kay, sonko winji, min numa quartier on fof mooɓi e hoore maɓɓe. Min ko mi ɗon ko min mi wowa heedi ɗum ɗo Madidi, billahi wallahi. Et puis, nan feƴƴitan ka ɓaawo cour maɓɓe. Mi nani ñooña ton, mais anndi affaire rewɓe toujours ɓe discuta, min la sikara ko kamɓe on discutude. Si faami, ko kele makko ari, ka suudu grand on ton. Ko kele Aysatu ari tawi mo nder ton. Vali kadi ɗon. Voilà, merci beaucoup. Après, miñan grand on tawi mo ɗon. Tawi ɓe ɗo sonko wi Madidi hakkunde Allah min si mino Aysatu on. Tawi mo. Est-ce que na kuma pay kum wasane ɗum ko Tyson ka ko onno? On, abi, anndi mo, anndi ɗi ɓe ne. Wallahi, min mo haɓɓi lan han janngo, min Aysatu ko innocent jo. Mo watta sifa ɗin piiji, mo kellota ko mo ala. Min tigi Allah holi kum jimu. Mais Tyson no oosi goy, ara e suudu goɗɗo kam jombaaɗo, waɗa bruit ton. Ko ɓe wi ko ngal hokkata goɗɗo toori mo ɗo ni, ko ƴakko wonde tun, sina no on grand jo. Billa on grand jo, non, non, mo do, mo do kay ɓuri no ko foyer makko. Mo ɓaale ko fodde mum. Mo ɓaale ko fodde mum Madidi. Kono he, Madidi. Ɗum na ko no yiɗa ɗo. Bon, min ɗo solution on fof. E Allah ɗi grand ko quartier ɗo, yiyeten mo. Fayde ko ça va, ça va woni entre men. Bon. Kono no woni ɗo ko grand jo men. De toutes les façons, ko dewgal makko ka, mo seere, ko ɓiɗɗo gorko. Anndi min ko mi faala. Mais quand même, quand même, mo foddaay ɗum ɗon. Ba Allah ɗi ko grand jo men. Parce que ko grand jo men, yodata ko grand jo men. Si ko an, si ko min, yaha nodda grand jo on sera. Yee! Ade, iso ta wonu, ta wonu. Ko an nun kere. Ade, ade, ta wonu. Kere jun ko waret. No, ta wonu ɗum few. Ɓen no mi yiri ɓen no Madidi, an ko ko ɓaawo pour nanɗa ñooña on ka. Min mi naatu no mi hii. Si Allah ta ukko e entre problème. An wawle kum petit um. Ah, non, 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 min na ɗum. Ta wol few fi Allah. Min en tant que ɗo ɗe naɓɓide ke ngore ɓe ɗo, ta wol de, ta wol. Sai kam mi explique ni maro. Kasi c'est bon. Certes ɗum, certes ɓe. Non, ɓay ni tan mi wol, mi wol. Tan Madidi, tan ko bonan tan. Voilà, a woni ku, ni. Zéro, c'est koko. Ɓe wona ɗum grand mo wela lan quoi. Mi rasu ko problème o waɗa ara o anda quoi, ara mo wadde piiji Allah dan ɗo jeebude ɗon. Ngal pay ngal. Har ko ngal pay ngal heɓini mo. Grand jon ara denna ɗum ɗon, andi ara grand jon ara moye tundu anda. Grand jon heɓude ɗon ko fodda Madidi. Billahi. E a foy pa man. Min la fala jawrugol non go dow ka grand dombola en no dow. Man yaade Madidi. Ɓana te. Ah, jokkata nayri ata trop. E ko bentiner ni taw niɓɓali mayi. Ah, man. Tyson. Ce que mi haalima piiw gootu. Tellement que tu es bête. Avant de venir chez quelqu'un, appelle pour savoir si réellement si. Tyson, mi noddi mo, han mi ronki téléphone ma no. Moi, tu m'as pas appelé. Voici mon téléphone. Tu m'as pas appelé. Comment ça, tu m'as appelé? Ko no noddirɗa Allah? Mi wowlanima nde ɗara kan lan noddanta o anda Tyson, tu es là. An, sa no a tawi lan ɗo tawdi lan ɗo e kawira ma tappira ko ɗum ɓe ndata. Mais ta ko ɗum mi jogi suudo Min ɓay goɗɗum wonda e min. Tawi ɓe anda ma ɗum. Mi kekaɗo. Mi haalane ɓe min na bappa, il faut sonna. Non, je te reviens parce que pardon. Là, maintenant, ko falɗa wolde quoi. E Tyson, fiyan lan kadi. E koto mi iwu ko mi iwi mi aran ko ma résultat la hay. Ko yewtunoɗen kon gasi ka. Gasi ɗum ɗon golli. Ok, maintenant c'est bon. Je te reviens en fait. La hawji la nela la. Pas seulement, s'il te plaît. Accu fiyala na mi kulli nder yeeso ma, mi wi ko mi wi mi ari an ko ma anda ko no waddi lan waɗi. Maintenant ko mi kana mo hanande. Tyson de la nela kale fo ɗo ɗum mo ɗum c'est bon. Ok, c'est bon. Joni noon habbo noon ha jonno e ma. Tyson. Kadi goɗɗo ko yima on o yeeso ma no moni tuno. S'il te plaît. Admission ko mi lelnana ko. Naɓe. Siɗa faala kono mi waɗen ɗo jooni parce que na mari programme heña ko mi yaɗo. Jooni ɗum no mi faala. Jooni yaw programme o. Après ça mi kadi. Ko ɗum ɗo ikki yeeso to parce que on neɗɗo ɗon an tigiri ɗan ɗo welata. Ko ɗum ɗo ikki yeeso to. Kono programme. Ko wona? Fiiɗe ɗa golle hannde ɗe.